Bunna seedani bunna kangal bunna Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cer, mau na itu deh. Cer na cer de balde mi wulda. An Mamadou an woni an hanki holko jiyanno ma cikkaraɗi komi noddunoɗo moye koyɗole yaar a nanoray seeɗani no murtuno leccangi to Koutankani seeɗani o ko min nangi Ceerno kala ko mbiɗa ko ayan ndeɗo guiye aw min noon ceerno juuɗe bunna seeɗani haɓɓama gorol bunna anani juuɗe maɗa ene ciña ceerno adda walluma haɓɓude ko wajuno heew doole ɗum waɗi juuɗe maɗa ene ciña ay to gonmiɗo ana anda a leefi min anda jakara tewru ɓe tew silli wayri hokkude kam buuɗi nder tillen hokkanno kam booli e men silli gay ndiɗo defantewa ɓende jakare Mamadou hanki jamma eyi mi yii aɗa soofe lelde ma kom le pande ay maayo geƴgo ko mbimami ko hol garowo mo heewi probléme comme no amni omo ɓurma jogade probléme wona angam aɗa foofire wona kinema ɗiɗi fof fof kono ko mbalam yiiɗi kono kanko ko noppi o foofirde kinene en suubanji mi hoyɗanmi hoyɗa hami hoyɗe ceerno ne maayi salamu aleykum wona ko way mbaɗa Mamadou tomato ni panomi jijjon ceelo aɗa selli kay machallah min so finiran aran o ceerno gandanɗa hoore ma ɗo fuɗɗi wiiɗi ceerno guima cari ceerno ɗo subhanallah ɗo ko bunna seeɗani bunna toti bunna fawru mbaɗa minen ala min gollat hen mo mbirmami caɗele mumen keewi ɗo ɗum woni o heddorno o seconde goto maayo mino ceerno Allah moƴƴema yani mbaɗa ɓe jigui caɗele ceerno mbimi anda mi ɓeydinimo duuɓi capanɗe e jeeɗiɗi dus aɗa ɓeyda du mi ɓeydi jarama ceerno mammaɗana sa ɓeeɗa an joni kangour guiye eyyi eɗo guiye seeɗani nangganoɗo hanki o an o haɓanno joni ɗum ɗo a yahan daraɗa ɗatowo ɗatama a faami calkiɗi ko ɗiɗi mbaɗami sa fawi lelade cukka gotel e nofuru ma cukka gongel ngel e nofuru ma a faami gongel ngel mi fewna ɗum sa fawi lelade ngaɓa ongo ma kala hen gueɗe juɓɓatama Allah no wawi ceerno kala ko wima gueɗe mbawa ƴukkude kam ko nane ɗum mbima mbiɗa mbiɗa signamo hul anani ɗiɗo da e huno ɗiɗo ñalngumo alarba ala e mon so yettima garana talki eyyo ano Mamadou an reewi joganuma ndu ko jali so Allah jaaɓi ceerno min jimmi ko mballa kam mbiɗa haɗa ko koyɗammi ko aɗa mi ɗamduga acca lekki jali woni ɗon ka desnoɗo may arano to ceerno ñaman mi ñama joni wara ñamode joni wara ñamode tum salali malali demba malali kumba malali hammadi malali penda malali Mamadou Demba malali mi haalama ha yetto mi haalama no wiyeteno kadi Modibo Sall malali yallah darno reedu ma ndu mawni noon ha fotano derel Modibo Sall tum amin namɗo awa an talkoɗo nduɗo waɗa yejjit hande aflot cukka e nofuru ma en guiye tati gon koto ceerno hol gueɗel goto ñimmi lamɗade ma kadi de ceerno andi hanki a windananam ordonnance couche 90 ko keɗa
war haɓum ordonnance ko naftoro ko jewiyam haɓu wona won ceerno garda eyi kuuso wona haɓumo yaɓama 5 kilo hello assalamu aleykum ɗumi heeɓi yaade a faami ɓama ɓoggol meesol kaɓɓa dadorde ma mbaɗa ɗum gemmani par ce que on jogorɗa huude ko ne hebbina remoɓe ya tawo jam jaram ceerno yawo ko jam ñam an dalle ceerno ɗon joni a faami ceerno o hono makko weeɓani oɗo diwan fof mo wawi mbiɗen jaɓani ceerno sa wawi jaaha toon beele ne wooda ko jiiɗa anda sa faami a pari mi pari mi sohlani ɗum a sohlani hollu sohla fe ceernagal tu a sohlani ala est ce que an aɗa selli selli kay a sellani a probléme an nimi salamu aleykum anga ñawɗo cello an ama heeɗi on mana koy ɗi moom koto ceerno joni koy kanko sohlani affaire ceerno da ida maro anda ko hande ceerno wala habde koye seeɗa neyyi wala habde seeɗa neyyi aɗa wiyata ceerno amen o kalto jaaɗa haajuma sa yeehi to haajuma sa haalnimo haajuma gaccine kam haala ɗum ɗoma yettade tamar galle ɗoma yettade tamar galle mi sohlani oɗo wallahi mi sohlani o ala fof kaltaɗo haw fa joni watta min heeɓi yaade nayi jokki sohlani pour anda ko boni aha neɗɗam min sa jaɓi haalam aɗa jaaha ɗo ceerno ay min wujjina ɗo o ɓeydi ballam duuɓi 90 duuɓi 90 la ilaha ko ñalawma goto o wattiraɓe duuɓi 90 o joni so heddi duuɓi temedere hola kaw kono min yahat kadi omo miɗe ɗani oyi kalno koyɗiti miɗe naati amérique miɗe hoyɗiti somi fini ko amérique tawaten ɗum fof mi holata ɗum ɓettuko noon woori wawata hola hoyɗiti miɗe amérique wawa hola ɗum sami suba kala wawa hola ɗum pirtom wawa hola ɗum sa heddi noon gara ñande ceerno sohlani ara ñande assalamu aleykum machallah way kono lekki kokon mami a waɗi no woodi ɗum mbaɗmi ɗine ɗumani ɗo fof machallah wallahi ko noon tan ayi ko mbimami fof sa waɗi a yiya yiidere ngam yii ceerno a faami min ngam yettotama ceerno awa ko mbaɗaɗa kam ko sababu ko gonga sababu ne woodi jogiɗo sababu Allah wawi yobdema kadi annen amin jobde Allah ni ɓuuri jobde monono salamu aleykum waaleykum salam alhamdulillah alhamdulillah ceerno machallah o ko min addimo ɗo joni accarano am timmina ya a huuti kam ma yeewi ma ko hande ɓamle liggude yaata ceerno ceerno mi yejjit mbattere ɓotari sabu Allah o neɗɗo ma oɗo o wiyete ko yurini yiyani mais o hoddi ko seyɗane ɗokko ɓernde makko ne yedditomo mais so Allah jaɓi ma hawre seyɗane tak sa haalnimo haala hooltaw hay ko hirti sa haalnimo hooltaw omo wiye sek omo yette ba noon tigi ɗum ko ɗum woni yettode o wimmi ko daaru a fammi seydi kon usubi janjo o yehino toon o wawa yeddude ceerno mi yeddete an kay hay so min wiyama yeddete hay so wiyama an amen min woodi yeddete an a wona ceerno allahu akbar hay dara a anda hay hunde mi anda hay batte no ɗo ransera kam min haaja mala in ɗo fat eyi an ala fof mbo alasana e tegguiye kono anda ko kalata la ilaha illallah sukkima ceerno a fundi hoorema argay a fundi hoorema neeto a fundi hoorema hay so tawi wona gandal donimgal duuɓi ɗi feccuma ɓeɗa foti netade a fundi hoorema e an woto hoolo mais ay ko jiyam moon wona gonga ni ñalawma hande o wona a gonga faami nde nangue muɗa Wona taw gonga. dañan ko noddirguel makko so teta kam fuɗalaji laaji fuɗalaji ɗo ha kutan kadi bisimilla ma ñam ɗum ma ɗum joko waɗi a jarama on ɗi fof ko gotum wona gonga moƴƴere Allah e ma
wala gonga min jarano salmino o kalgi sey lama dinu horma bon wala gonga wala gonga mokki mon law gumen je do taw jam balene jam ya tawi jam ya anga man andi ko bone tawonta ضروري ايه مين الله والله بما منكم صابوا سيدنا من غني سب الله والله تلفون سب الله اسكن ايه دغاي دول واي ادوغاي ادوغاي تلفون وني دارو مara ka ko de wure ha ka ko de wure bokki cenu ji nangudo fite ngir acci cenu nangudo wolmo horma an kuda do ngara do rek dewa do malanda mimi wari himbe sapudi ay mi hanga nam lamu ko hokki gam papi sawala wallah bima mi lamu ko kam papi est ce que andi darum do de so mi artisane nder wure mi nami sa haada yo gor nangi do bagal ma arga bara balale bala la kuru seedo warakam dam dar rasul gañak ngeegi man seedo mi may allahu akbar ha hongo cerno men do haalande gam jago dum ni wodi mi hoolaji no kono mi holno hande dar mi yato mi ya mi yido e selamo après o walla gam mi yidama ko mi rutto to cerno to o dara programme no wori ni sen alhamdulillah ما شاء الله ande ni jurwa min ille ga kullu de ay wallahi min kullu man selam ma ko hemma min mala hala to cerno jimi ngi hen ala darto nga yawi non halna ko hemma ro yami no mar cer mi neymo do cernam walla mi to cerno to walla mi cernam mi jodi mi da jabanani cernam jabanani kono jommi hoy mom mi jabli mom walla mi toro cernam nedam mi dum natana adnin sa saballa wasam basi badal ma awi non mi nawen patte firragal hakkude men Maya. to cerno ko waran juno bo ara juno ahade cerno waran juno bon parce que dido euro yarum julede arabi saudi arta mais est ce que jam suba wayro to kam do ala wartan joni padam juno arano min min do hawra kam min safti do cerno assalamu alaikum wa alaikum salam mada cerno arti julede mad arab saudi jano cerno ni gardo mi wala min ga jar julede mi arab saudi assalamu alaikum mi gimmi ay min faram falam kan to ana arab saudi gimmi mi don heddino darde wotere min cilmina gimmi mi arab saudi gartum kuñiga do deret jami hamma tekkere bammo mi jami min juldi darde sekkende don ngal assalamu alaikum ay an mi andino artan do hono mone on woni do gongdinani an onon kondo yawbe sababu artira kilima ada jas artira kilima artira kilima an ko bendu ko bendi artira kilima an ay wero wow an ka dum yaw ay wero ka dum cerno mi halnano hali mo har ma hali ko jeddino ram mi be ado ngoni yeddubi sababu anani mi wino ma arton haado afami ko adduma ko haysa halani noddirgel ma ko bama et puis fetel mo wade ma halani fetel mo wade ma fetel o kure capande jetati e jeena kural natata e makko baleji juddu et puis en kangar daydo o wima ya wolmo hoore ma gon mi da hoore ma a holi sababu mi foda mamu arta hado way calmi holima a holi tu mo hoolaki hunde ko ni wayata so ɓooyi ko rotere wotere yarata heddoroɓe beccel gotel
jungel gotel iwa hen guiɗel gotel ɗakkito nofuru wotoru sengɗo so ɓooyi ko goddongol ɗakkito tout ɓamɗo téléphone joni joni a yiyamo kala ko kalda ko waɗata o yiyamo yawno ar waɗami halkudemo Cerno nayi nda gara nda wat sabu Allah nda ko seeɗade biɗo kurum jimi on wonanki kam am ferengel wolmi kam Cerno haalde mo woni Cerno haalde mo woni Cerno haalde ay seydane omone woni Cerno omo waɗi bifde jeegom mi waramo garde mo ko bifde jeegom waɗi ala ka won nagi kam Cerno min ga hangana kalko ni e bagage jannude mi acci aɗa acca ma harmi ni an kam jooɗo hay oɗo ko ha ɓiɗa Cerno yurmom sababu wala Cerno yurmom neɗɗo ko jaɓata haala ko iwatte ceerno o seyɗa ko